Bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe daroɓe La Voix du Peuple TV hande en gari ɗo ƴewde worɓe fulɓe yontaɓe ɓe ganduɗa ɓe inɗe muɗumen naati e noppi ɓiɓɓe fulɓe gila hanki tawi hande arani so tawi mi wi noon eɗen gandi hettimi junggam ñaama ko Abdou Camara mo ganduɗa o min heewi wiide mbo belɗo dande bawɗo yimde woni La Voix d'Or hettimi junggam nano ko le général des général min heewi ɗum général ba walla général Paco Légion donc ko général des général quoi a wona général tan bon donc ɗo wan ɗon yewtere nde ko Abdou Salam Ba lo lirɗo dialal ñon gonɗen koye nder ayawo meɗen La Voix du Peuple TV ma en jewte nder yewtere nde noon gueɗe kewɗe memde holi kamɓe d' abord hanki holɗo ɓe gummi holto ɓe ndewi e hande ɗo ɗe jarete ɗen heewi ɗo jiiɗon Abdou Camara taw on woni goto heewi jiiɗon Paco Légion taw on woni goto mais ittata hande en gaari en jodimo e mabɓe ko hay goto dañani ko enen Allah totti donc en gaari ɗo yete poti mbaw gam joddade mabɓe konngol men kadi ngol eɗen totta ɗum Abdou Camara jam weeti wiyete jam mboɗɗa e tan billah machallah calmodira e daroɓe La Voix du Peuple oɗo ko Abdou Camara pullo Mbacké Bawal Abdou Camara nalanke leñol ganni ko weltare mawde hande yiide hande jaalal ara ɗo e poti mbaw salminde kadi funeɓe Paco Légion e Abdou Camara ɗum ɗo hunde wonde fayida nden noon on calminama on juurama on manama kadi on mantama leñol ngol foof Allah jarama général eyi dialal leñol mi salminima mi weltanmamo tigui rigui donc voilà e oɗo visite mo mbaɗɗa min rendre e nder leegal ngal e nder gallo donc voilà ko andude kadi koye amen jeeyɗa koye galle hen jeeyɗa donc voilà tu fais partie de la maison weltanade kadi équipe ska famide technique mo garduɗa o woni télé men télé leñol télé aduna foof woni La Voix du Peuple TV donc voilà ko wiide on tan bisimilla moon on jottima to jeeyɗon tigui rigui Paco mi fuɗɗoro e ma so tawi neɗɗo wi Paco Légion tan tawita wattude hen Abdou Camara ko guila ndey ko holtoon wonno ko holnden wonno ko holno woruno Paco Légion Abdou Camara Fouta foof nandi on yiidi on on mbaɗi ɗe tourné ensemble depuis presque 2002 2003 jaggandemo joni ala fo ɗon jaadani mais holno wayi exactement on relation eyyi bon ko kewmi wiide ko kalmi nder kalmi ɗum bowal kalmi ɗum kala ɗum jooɗimi est ce que a famide mbeɗa waɗa interview walla ɗin afruji Abdou Camara Paco Légion mo ko yimɓe ɗiɗo ɓe Allah wadde wona minen mbaddi koye amen sinno ko waddunoɓe koye mumen mbeɗa wawi wiide est ce que a famide heɓata ɗoyla tigui rigui par ce que wadduɓe koye men sa ƴeewi lawba men hewani juuti donc mais ɓe Allah waddi machallah donc min e makko ko winani ko ɗum woodi woni famide ko min funeɓe tu vois Abdou min gandodiri depuis très longtemps te kadi ko addi gandural amen ko wona hasard fami ko hunde ganduɗa hoore ma ko hunde tinde sattiri hay gadduɗo ni jeyɗo sababu walla jeynoɗo sababu ha min e Abdou Camara min gandidiro ko on rutti woni joom suudu makko a faami de ko on o dañi ɓesgu ganduɗa hoore ma hande ko ɓen mbiyanmi mbaɗa men donc c'est devenu une famille donc voilà ko hunde tinde caggal musique e foof par ce que golle e nalankagal ngal ɗum mbiyami ko banggue goɗɗo par ce que nalankagal ngal machallah min mbaɗi hen ko heewi hande mbeɗa wawi wiide e carrière général Paco Légion tu vois sa itti hen Abdou Camara ala ko heddoto hen ok o naati e rogere nde eɗen garta e Abdou Camara Abdou ko holnden ko ganduɗa e Paco e holton wonno e holno wano eyyi Paco Légion ko Keur Massar min gandodiri Keur Massar leegal biyetegal Medina Kell c'était quelle année ɗum ko 2002 wonno 2002 itan ujunnaji ɗiɗi eyyi 2001 ha 2002 ko nden min gandodiri kadi Allah waddi min no wiiri ni faami hande on ɗon kanko woni joom suudam nden Allah waddi min mine makko par ce que nden ko jolfuɓe tan jadannomi mais gila nde Allah waddi min gila 2002 o wi kam Abdou Camara ɗum ɗo a jeeya ɗum an ko ɗum jeyɗa a faami
ko nden min mbaddi wi kam mbi ɗum jeyɗa an ka pullo nden ko julfo ɓe jaaduno mbiɗa yaha voyage mi arta wi kam Abdou ko ɗum jeyɗa an ka pullo ar ɗum jeyɗa nden ummi Mauritanie omo ari omo addi pullereji baɗɗe fayde a faami nden mi jaggon ɗum jungo mi keɗeɗe o kono sa annata wonde jolfo eyyi miɗi wonde eyyi nden aɗa andi pular jimoteɗo e pular kalteɗo e galle jiiɗa a faami nden mi yimanno ndi par ce que ko pular mo kalami nder galle amen mais pako addu pular mo gandana ɓuuri ɓendude anani texte uji baɗɗi fayde Allah waɗi min jeehi studio min mbaɗi 2 morceaux min makko studio mo min garno joom studio ko Ndiago on waɗi produire amen album premier album guiɗol leñol ko Ndiago wona Halpulaar baɗɗo produire mais ni mais affaire on hawniya c'est comme si onon Allah waddi mon on kawri tan e ñalawma goto e fijirde on kaldi on nanodiri finalement on pamodiri o jii studio ala signature de contrat ala mbaɗen ni ala mbatten ni ko ɓiɗɗo pullo e ɓiɗɗo pullo tan kawri gornoɗo ɗen acca te min si je comprends bien woy kon elle pako koko yiltono baɗono ma an aɗa yiilo baɗono pako walla no waɗi par ce que ko noon aɗa andi Allah ƴettata ko wela waɗata wela faami par ce que ndi jiimi ko pako hannde Allah waddi min jiiniri min makko min gondi won ko heewi ko ɗum nafi Abdou Camara hannde par ce que hannde a waawi aɗa yimande Fulɓe a yirlaaki Fouta annda ko woni Pulaago il faut ɗum naata Fouta par ce que baɗɗo 700 village Abdou Camara waɗi wona Abdou Camara gooto waɗi 700 village ɗi mbaɗmi mino pakol leñol mbaɗɗi ko nden noon pakol leñol anndi Abdou Camara anndi pako par ce que weeɓaani hannde ala komin nguurani min sabi hay so tawi min nguuri ko weli kam min nguuri ko metti a faami par ce que 700 village ma taw ɗum ɓe ñamata ɗum ɗo ɓe mbalata a faami ha gara wuuro taw ɓe gandani ko woni musique ɓe gandani ko woni nalankagal mais an waɗat feere ha ɓe mbattuma e nder mabɓe par ce que arat mbima no yoɓe jippo école taw école o ma won 2 kilométre wuuro ngo anani min ƴette min mbaɗe saret min jaaha ha caggal wuuro min jippina école uji a faami min gonto il faut min pije premier jour min mbawi ɓeɗo koɓe mbaɗa ko yoɓe gartu ga ɗum fof andi min gori ɗum nder Fouta a faami eyyi mbaale jaaru suji ja mbaale hay dow lekki a faami par ce que ɗo gonɗa ɗo koye ladde a faami tooɓi less a wawa walde ɗum ngabba dow lekki ko mbawa wonde ha weeta mbawa yaha ɗum fof min guuri ɗum a faami e nder 700 village uji Allah waɗɗi min makko min guuri ɗum noon kadi hannde kala komin jiiɗi wadde musique walla kala komin jiiɗi yimde Pulaar Allah weɓna ɗum ha weeɓa merci beaucoup Pako album mum gadiɗo ko homon ane wonno o wi ko Ndiago woɗi on produit hoɗo fulɓe ɓe gonno hoɗo gueɗe goɗɗe par ce que enen eɗen jogui caɗele han kala ko dille mbiyeten ko leñol e leñol ngol e hoore muɗum kadi yafata ko ene haydara hayso leñol ngol koko yima aɗa haala wolof joni Pako joni wolof tan haala ça dit que on moment holno wano album o ko homo ane yalti tourné mon gadiɗo kadi ko homon ane mbaɗɗon ɗum e nder Fouta bon album o yalti ko 2003 mais 2003 yalti mais album o Paris avant 2003 c'est 2002 déjà wala fin 2002 ouais 2002 presque taw album o Paris mais album o nde parno bannoɗo produire album o nde wonno wonano Dakar quoi tu vois wonno ko France Marseille woni Pierre donc voilà Ndiago mo wiyato voilà ko on wonno ko Marseille ndo waɗi produire album o ha Paris te kadi on kadi no waɗi reproduire album o ni ina hawni tan ay so tawi Allah so tawi yiɗi hunde wona anani tout le temps est ce que fande mo jogui to rewna ɗum ha wona aɗum wona nana sa fami au début c'était difficile parce que ngummimi Nouakchott ngarmi Dakar tu vois addunomi Dakar ko yaltinde album addunomi Dakar ittimi Nouakchott addimi Dakar ko Papfal African Salsa ko Sehil Kawam wonno ɓe joguino concert Nouakchott kanko e Labba Sosé yallah yurmomo yafomo donc voilà garmi joumi première partie avec maquette joni noon nde jimmi Pulaar affaire nde hayum des anciens cassettes voilà t'as très bien compris nde jimmi Pulaar Chrome en TDK en e ɗi nafuji nde jimmi Pulaar affaire nde hayum o wi kawamo mais oɗo comme ko min mbeɗa jogui sehilam Dakar El Hadj Ndiaye nden ko studio 2000 wonno o wi oppo mi nawamo Dakar mi présente mo El Hadj Ndiaye ko pullo somi présente mo El Hadj Ndiaye ma wallumo yaltina album bon gummimi Nouakchott garmi Dakar
nde garmi Dakar jippimi par exemple ñaari tali gonmi toon ayi nden noon Abdou avant ɗum ɗo no aɓe jokkodiranno seeɗa seeɗa min meeɗa yiidirde Abdou neldannomi des instrumental est ce que a faami finalement nde garmi jottimi Dakar après gonmi dogde rendez-vous ji min e Fall a faami de yaade 2STV non mo wi 2S ni nden ko origine SA wonno studio 2000 donc yaade toon ƴettumi album cassette o maquette aji am ɗi nawmi ɗum toon nde nawmi maquette aji ɗi toon anani de ɓe keeɗi ɓe dokkimi rendez-vous ɓi toon yomi artu joni noon finalement artude nde mbimi e hooram mataw somi arti ngol mbeɗa jogui hankkadi yakare min komi batteɗo produire quoi nde jottimi au contraire ɓe keeɗi maquette aji ɗi bon ɓe beddi maquette aji me carotte wiidemi carrément ko wona oɗo produit minen ɓe mbaɗata produire est ce que a faami ene hawni jaltumi ɗo mbeɗa découragé tellement que ɗen gacce no nanguimi finalement gokkimi non vraiment junior tout ça veut dire junior tout déjà je sais carrément que badduɗo min o koɓe sehilaɓe woni Pafal anani en andi Elage en andi Mariam est ce que a faami de te mbeɗa andi o nannata produit o nder studio taw ɓentinani en resa faami bon finalement après mbimi ala probléme par ce que neɗɗo kadi saɗa yaha e aduna sa woni hen il faut ko jiya il faut ko daña perguitte daña ko weeli daña ko metti très bien compris jaami avec mes découragement eggumi ñaari tali pour te dire ko so Allah no fewno ne andi to rewnata joomum eggumi toon garmi Kër Massar nde garmi Kër Massar garmi galle gurgolam gonmi toon ndeke galle gurgolam garmi o Abdou Camara ko caggal hoɗi eyyi ayi donc ko noon wayi finalement après jeeɗo sababu hamin gañodiro woni joom suudu makko ɓi gorgolam o anani donc voilà au passage woni Bobo Diakhaté neɗɗo jiɗɗomi ko korsindomi donc voilà miñiraɗo moƴƴo album o yalti 2003 non finalement dal de pamete avant ɗum ɗon min e Abdou min jiidiri min gandodiri donc min andodiri Abdou kadi min gandodiri koye programme uji par ce que Abdou ko invité mi e concert muɗum leegal nder leegal ngal mais concert o Allah kadi haajani courant coupé a faami de gila kikiɗe ha 2h du matin est ce que faami eyyi voilà et finalement est ce que a faami min e Abdou min jiidir min jewti mbimomo kala moom ko addumi ɗo kanko ne o rokkimi hen miijo wiide aɗani de pourquoi pas bon kabino hat hoota kay mbino mbeɗa hoota quoi o kam bon kam aɗa wawi wadde des maquettes mbaɗmi 2 maquettes au studio Guédiawaye mo studio mo waɗimi présenté woni Néa ko on studio wattidi produire amen minen ayi haala ka ko toon jaago heeɗi maquette aji ɗiɗi ɗon o wi o namni ɓeɗo ko holɓe en est ce que a faami de ɓe kalnimo o wimo yiiɗi yiide min nden garmi nden addunen Italie finalement nden garmi o wi kam est ce que aɗa wawi waɗandemi leppi 9 e pular 9 morceaux e pular par ce que label o déjà ko jol fuɓɓolɓe goni ɗo anani mbeɗa jogui hen ha heewi mais ko mbatta ko c'est différent e ko mbaɗata e ko mbaɗata te kadi ne waɗi rare waɗi rare donc mimɓe 2002 rap pular au moment t'as très bien compris donc weeɓani quoi o wi est ce que a wawi waɗande men leppi 9 mbimi sappo ni walla ko ɓuuri ɗum par ce que nden mbeɗa pari te kadi mbeɗa wonde hankkadi ɓanndu ndu dal to gonmi labbo gaddaɗo e leɗɗe tan ala ko jiyami sowona feƴƴude aɗana haala ka filal ba dal après min ƴetti engagement min signini contrat o Abdou ari kalanmi Abdou mbimo carrément ko voilà mi signini contrat joni jiiɗimi o tawi kadi mi waɗi programmation ji ɗi foof mbimi leppi ɗi neni mbeɗa andi ka professionnel arat pawa fawɗo dande ma o fawi hen foof affaire nde woni impec waajo heeɗi ɗum ɓeydi kadi mayde est ce que a faami voilà ko ɗum woni bebbe jibnaɗo e rap pular
ko ngel ɗon ɓinguel hannde addi sukaaɓe ɓe fof wadde somi faami ko on album woni album gadiiɗo produire e rap pulaar on woni album gadiiɗo ɗum ɗon il faut ko yimɓe ɓe nganndu ɗum mbaɗɗum an ɗum ɗo ko foti album gadiiɗo e clip gadiiɗo e rap pulaar ko minen mbaɗi ɗum clip gadiiɗo dogde RTS 1 nden téléji ngala clip gadiiɗo dogde africable nden téléji taw koye rap pulaar ɗum ko minen merci Abdou tourné mon gadiiɗo un gars gentleman mawnuɗo Dakar hakkunde ñaari tali Guédi wawi Pikine Yoff Diamaguène Keur Massar ha ummoɗo tan hawray un pakoleñol mbaɗone Fouto Yarax c'était comment no wiiri ni hay no wiiri ni holne ni hitande ngeɗɗon naatde Fouta pour tourné 2000 min nanmi Fouta ko 2005 mais pour tourner oui 2005 taw momi Fouta donc homon visa mi jogno visa multiple 6 mois gaso ko tourné Fouta Allahu akbar mais on aɗa jeggi wuuro mum e wuuro ko Magama woni premier concert am e nder Fouta min ko Magama kanko noon taw waɗima won 6 mois nder Fouta après mais onon ɗiɗi kam Magama mais c'était comment concert o est ce que wona 2 personnes 3 personnes wonno nder non mi tawi nden taw pako liggi mo public o noon min garmi gila wuuro Sogi ha Magama kalto to jottimi fof pako leñol sukaɓe gaddi nden pako waɗa zuluji a faami sayande kala mo jiiɗa tan afa mbimi non pako golli ko nden taw mo Magama kadi min mbaddima won 6 mois min gummi Fouta Sénégal Mauritanie min jeehi Nouakchott anani min goni Nouakchott kadi min jotti Nouakchott Allah waɗi min keeɓi ɗon kadi nden wiyete kadi safarɓe ɓe joguino famille woni cigarette ɗi min jano tourné taw avec légende en ɗin afuruji a faami min batti wadde afuruji baɗɗi fayde Nouadhibou en Attar ak juge baɗi tulel wonpo ala ɗum min jahani nder Mauritanie ha mais holko ɓurɗa janggude e nder ɗino tourné ji tourné ji hayso tawi heewani kalis gandal on dañi expérience expérience kadi e gandal ngal kadi aɗa andi Mauritanie Fouta Mauritanie way kono ngara Dakar par ce que Mauritanie an a yiyata ɗon joni fof mbo kalduɗa wolof Mauritanie pulaar tan kalata ɗon sa waɗ Mauritanie kam ala tourné Mauritanie kam a faami wolof kam a yejjiti ɗum ga a faami ɗum a heeɓi gartam wawde ɓurde jangguide pulaar ko banggue Mauritanie par ce que banggue Sénégal sa ari banggue Sénégal kam hayso tawi ko Foutaji ɗo il faut kalda e waji bo wolof mais Mauritanie ko ɗum Abdou Camara wawi pulaar kalno so tawi pagom andi kalno par ce que nden min mbaɗan noon jottimi Fouta Sénégal Fouta Mauritanie départ o hayso mbaɗi émission radio ji pako leñol hewno haalde faami mais après Allah kam loowi kam affaire o mais Abdou an bon wonde pako tawtuma bon une fois tan addi séparation divorce hakkunde an e ɓen est ce que aussi waɗani caɗele par rapport e carrière ma par ce que o ari ko aɗa tawi a fuɗɗimi yaade tourné ji walla watti yaade tourné de koye noon pourquoi gaccuɗa bolol yaade Europe no arta walla Australie en koye noon tan mbaɗa attaqué yaade Fouta donc hono wano aɗa andi mi haalnima joni mbimami hay visa multiple gasi ko Fouta aɗa andi Allah ko mission ha ɗo hay somi wi pako mi yeehi ha jaam mi waɗi mballa an waɗoy naggam ma Allah artir kadi faami kawritol mi kawrita kadi faami e par ce que nden miɗa yaha Italie miɗa arta Australie mi yaha a faami festival massa ala ɗum yahata a faami nden ɓe jiiɗi kam par ce que groupe mo gonɗumi min goto wonnoɗo jimowo homon groupe famille Dundia Rose groupe wiyete ko Jabot ko ɓi Dundia Rose kono jeeyi groupe on gondumi e mabɓe ma won 4 ans mbiɗa wonde mabɓe ko ɗo mbawa mbaɗatnomi répété Keur Massar ha mbawa koyngal mbaɗatnomi Allah faami nden hay somi yirtima galle pour mi wotto walla mi ñaama ko probléme affaire no husno mbiɗa répété ha ɓe ƴewni kam passeport nden hay somi ari mbiya yimɓe lewe mbiyaɗa an oɗo groupe a yahata nayi nokku ɓeɗo a faami an ka pulla ha mbattuɗa diwte eyi pulla no yaade jolfuɓe a faami awluɓe jolfuɓe no mbawi yimde ni an gona pulla mbiya yoɓe nawo caggal leydi a tampinat hoorema a faami comment ça Abdou aɗa jogui parent jimoɓe walla comme ala mi ala par ce que ari gonɗa jimoɓe min goto ala miñiraɓe yimoɓe au début c' était pas difficile weeɓano kanko wonko tawa hen wonko tawi hen pooɗen duure eyyi a yimata mi yimata mi yimata nden babam a faami yiɗano waɗ ɗum a faami mi heddi noon ko Allah waɗi am par ce que Allah welni dandam waɗi kam naalani heddi gonmi hen kadi mi waɗani hen dara ko boni par ce que babam hay premier voyage am Italie jottimi mbi maire o mi heeɓi visa janggo komi jaaho Italie
mero wi kam ya halan bamma kalan mi pawo mbimomi mi heɓi visa komi jaho Italie wi ko holno Italie mbimi fami dunjaro ɓe jadanomi ɓe wi ko mbatta ɗo mbimi yimoyat pawo wi kam ko jimota ko galle tukuɗa no wawi nawde mo Italie ay avion bio ko 500.000 uddanam damal ngal ñiflam ko jalta suudu nani guma o jabani ko jimanmi ko ɗum no wawi nawde mi quoi joni kalanmi mero wi kam ndi mero janggo jahatmi pawa mi haalni ɗum mais o gumani ko kalmi ko mero wi kam joni ala probléme ko dimanche poɗmi yaade comme hande dimanche à partir de 16h poɗi yaade aéroport joni noon babamo nde fini nde yeehi Ngor mero wi kam min fof mi ara mbi maire min komi jahode wi kam ala acca bamma ara mbayen tan mo ñaagon mbiɗum ɓaawo arata te waji ɓe jeehi ɓe goppi kam ɗo ɓaawo saki ma wi hay somo waynoɓe a yahata faami ar watnam ko mbaɗandakamo ko tan mi yiya maire wadni ko foti wadde ko faami taw mi waaji ɓe jaadumen mabɓe noddimi min jetti noddimi téléphone o wi ko Mbour gonmi ɗum ko 2000 pagis ko onno kadi 2003. Ok, non, 2003. 2003, si. Fabrice, général. Combien d'albums Abdou Camara, Pacolé. Abdou Camara, Pacolé, il y a 2 albums. 2 albums. Ouais. Bon, Ndi et Saketo, donc Mindy a géré carrière slow, donc Pacolé, Goto, India, Arat. Hein? La même chose aussi question que c'est valable pour Abdou Camara mais d'où on quoi parce que here bien quand nous avons notre tirti. En fait, c'était prévu parce que déjà pour 2 maestros, pour 2 polyvalents, pour 2 maestros, 2 polyvalents, 2 professionnels, 2 chanteurs, 2 donc voilà pour quand même denti ou di Paco le Abdou Camara. Donc voilà. Paco ne jugino façade god waaw di wadde reggae wala waaw di wadde style goddo musique Abdou jogino façade goddo waaw di wadde mbalax wala wada yela wala wada donc voilà style goddo donc voilà donc dum don min mbiyammi après mun fof en wawi ƴettude wawi wadde break goto après yaha feññino on talent anani yimɓe wonɓe kadi ganda carrément ko wonko jomumen mbawi mbeɗa wona ngakkede famodirde hakkude mon min meeɗa omon ɗo jooɗi min meeɗa mais an namimi quoi wona ngakkede famodirde non min meeɗa wasde famodirde min meeɗa lourdirde min meeɗa habde tu vois on est des potes anani de big gang est ce que a faami donc voilà heddoto noon ko wiyete ko rek yimɓeɓe kumpa ene wara ɗumen aɗa ande neɗɗo ko kumpa tagata neɗɗo fende saɗa humpa a hunde kala ko yanananima mais pako tourné ma nder Fouta sans Abdou hono way bon tourné sans Abdou parce que public o tawi woowi pako Abdou eyyi d' accord aɗa andi fuutankoɓe minen chance mumin jogui o woni ayi nani o haalnima ɗum o wima pako adi Fouta avant pako waɗi 6 mois avant Abdou Camara nada donc mi yaa pewnumi terrain o ha feewi Abdou ari aɗa sa faami donc soɓe jii kadi pako leñol e terrain o ɗum wonata mais est ce que ɓe mbiyatama hoɗo Abdou non eɓe mbiya par ce que a wawa yiide pako leñol taw a namnaki Abdou Camara a wawi yiide Abdou Camara taw a namnaki pako leñol mais comme no mbirumi ni tan est ce que a faami des fois les break aji ne mbaɗa tu vois gantuji ne mbaɗa par ce que déjà Abdou so tawi woni e terrain mum woni e terrain o ene waɗa golle goɗɗe anda sa faami ne waɗa promouvoir par exemple produit mum walla won affaire goto mo yaltini omo yiiɗi est ce que a faami wadde ɗum wadde promotion mum e ɗin affaire donc ɗum peut être ko concernani pako leñol anda sa faami c'est toujours nice mais c'est toujours nice mais voilà min galda probléme comme no mbirumi ñanden ni tan ayi min jotta ko 2 jours min kaldani min jotta ko 1 semaine min jindirani ok jaggu ɗon Abdou yimɓe jiima aɗa yaha taw jeyani ko wasta wiiɓe ɓe nandirani dugduɓi ko jogdiɓe ni probléme walla ko way noon mais an ɗum beela ɗin rumeur uji d' abord est ce que no jottoma so tawi no jottoma holno jagguirtaɗi aɗa andi rumeur uji mbawa yettade min par ce que min somi waɗi morceau hay lañanam ne mbaɗmi morceau lañanam comme adi heɗade morceau kala morceau mo mbaɗmi il faut mi nelda pako heɗo waɗi so wi kam nice
yalta mi yalti so wi so wi kam ni mi change mi fewni par ce que hay saje lañanam won afuruji nani hen ko pako woni windi dum pour hala ni yimbe fami won ganda pako windi dum jettumi dum parce que won ko heewi ko jimman mi kadi mais rendi net ko pako yimi ko e ko jimmi ko te meda dañen problème fami kala ko windi so wela ma jangu mi yimo dum to meda wi ko Abdou Camara nangam kala ko sogle am kadi o jetta dum fami mi meda wi dum pako nangam fami min le mbad mi lañanam tottumomi o heedi ni mbadmi Sorano o ari kala programme mo mbadmi mayi pako wadde yimbe poti ande karma be galda problème fam kala me meda wadde programme ƴeewa vidéo ha gasta o yani pako Zénith ne jarmi Zénith ko min makko mbaddi dum ha Zénith fami wadde be gandi karma kala ko min mbadata parce que pako ko mbimi ko nane Allah waddi min makko fami odo label keso Sen Pro fami hande label o ay ari ay ma en garden bon an Abdou Camara ni actuellement sans pako ada wona à l'aise parce que pako min tampini pako kala ko wiyete ko rappuruji mbiya ɗum ko min aduni ɗum won probléme parce que min aran mi yimo sevela mi parce que an dane ma ender musique pako ina waylo parce que min so wala min no mbaɗanmi musique rap pako ala sens wadduma musique am min man dafami parce que min so wela mi yimo ɗon mi yo mbaɗe kelle mon dow on so ɗon beela guisguit a joni somi yimɓe ko pako mballa ko waɗata ɓe mbiyata Abdou Camara taw wona pako ko min waɗi ɗum cuute juude mon rappuruji mbiya o ɓe mballa ko mbaɗa ko wona ɗumin taw pako waɗan ɗum ko min waɗa ɗum somi addi wutte demi saison nder programme mi amo ɓe mbi ƴewnoɓe gabrat ni wona pako meeɗa waɗi pako watta suivre ko rab mum mais ɗum so naati hen ko min addi min waɗi ɗum hen ko ɗum no waɗi ɗum waɗno somi mbaɗi concert jiya babiraɓe gara jiya yummiraɓe gara par ce que ko ɗum ko fof denndi fof min denndira fami ma yi hen mballa ma yi hen fof Sen Production donc Sen Production wonko haalata oy kono aussi ko bébé jibinaɗo kadi noon way quoi je comprends bien mais bébé o ko jibinaɗo woni costaud quoi o wonani o wona bébé biyeteɗo maɗa o jibinaɗo mo timmani wiyetaki noon quoi ko ras moƴƴo e ko arini woni laadum e ok hono wayi quoi bon ko adi fof mo yiyatani Allah yettata sababu ça veut dire que somi wi noon Sen Production hande so tawi joɗɗini en ɗo rindini en ɗo c'est ko Allah e Art Héritage Production voilà donc Art Héritage Production ko passage en calmina ta très bien comme voilà Art Héritage ko min woni PDG Art Héritage Production donc voilà PDG mbeɗa gollido e joom suudam Coumba Kougnou mbeɗa gollude infographe am Moussa mbeɗa gollude scafaɓe de heewɓe ɓe ganduɗa hoorema ko voilà très bien qui en train de faire des choses ngal waɗi vraiment yimɓe cuwa ɗum waɗde découvrir mais so mbaɗi ɗum découvrir en gonta ko ɓeɗo voilà ko ɓen goni calɗi sen ɓen goni calɗi Art Héritage donc voilà donc nde ɗum ɗon foof waɗi Allah waɗi Coumba andire Yaya en France Yaya Diaw André Yaya woni kati suko joguiɗo vision suko jiɗɗo wadde kanko Yaya eyyi ça veut dire que aɗa ande des fois aɗa wona toon taw a ala vision wadde projet famille parce que sa wi projet e nder leydi ma tan ko yidde wallude sukaɓe leydi ma par ce que projet on ɗon ko sukaɓe leydi ma liggoto hen donc voilà on wawno ƴettude ɗum ɗon hanno ɗum toon walla waɗa goɗɗum anani mais o wi waɗa société comme no jolfo gummotoɗo to France walla États-Unis ara Sénégal walla séréer walla jaago walla joola ara yidde wadde hunde ha ƴetta bandiraɓe mumen nanna hen ligguiɗa tu vois donc voilà no addi ɗum kanko ne finalement Coumba nde wonno kañum ne ko debbo ayi wonko wawi rondade wonko wawa rondade est ce que a faami de ene jogui kadi kalifa muɗum woni miino o ari o waɗi min présenté no waɗi min présenté kadi min mbaɗi étudier ƴewde par ce que kanko fandade makko ko wadde label donc label eɗen gandi ko hunde holde ene holini e leñol ngol ene voilà par ce que actuellement ko hunde sohlade depuis des années e ronki dañede ayi ko ɗum addi bojji ɗi keewi kala interview mum mbaɗɗo e nalanke eyyi voilà interview kala interview mbaɗɗa e nalanke wona koye wayde par ce que wona koye wayde wima minen min ballako min dañani ni min par ce que c'est vrai sa yiiɗi yaade Fouta wona koyde nawatma Fouta nawatma Fouta ko oto
donc il faut ko daña auto nawɗum Fouta donc label kañum ko auto kañum tan wawi jolnude artiste o ɗannino ɗum anani donc ɗo ari o haali woni yiyande wonde fayida te kadi ɗo ari o wi kam ko bakko en tant que PDG de art héritage comme que enen kadi ken partenaire uji woni structure uji ɗiɗɗi on est des partenaires minnene kadi comme bailleur ayi je ne peux pas être au four et au moulin mais comme que an a jogui expérience et musique mbiɗa yiiɗi waddemo directeur artistique label o donc Sen Pro ayi donc je suis PDG ɗo ene en même temps partenaire avec lui en même temps directeur artistique Esca Famide et nder mais darɗon c'est un artiste walla un musicien walla mbiyen un rappeur ganduɗa aussi ko directeur artistique et nder label mais est ce que ça est ce que ça gêne pas woni artiste est ce que ɗum addanta on aussi caɗele parce que peut-être il y a des gens qui disent ah oh en mbawa ɗumen funtu c'est par ça que Paco nan ɗum mais wasa aussi goɗɗo biyo no asa Paco min galda relation donc min je vois pas que mbeɗa yamɓe signe on noon est ce que ɗum posani problème est ce que vous avez étudié ça est ce qu'on ƴeewi foof en tout cas min kam ko gandumi woni chanteur funtutama parce que aɗa andi musique aɗa andi milieu o aɗa andi ko weeli ko aɗa haaɗi ko aɗa foof aɗa andi kadi artiste wayi musde mais joguimi problème ha namdimi question est ce que woɓɓe mbiyata ah min de mi wonani en l'aise c'est parce que min e Paco ni walla Paco na parce que milieu musique e milieu mon onon milieu showbiz o ne heewi affaire aji tokosi est ce que ɗum ko sam problème ko si ay directeur artistique ko étiquette comme no naala comme no naalankagal ni ko étiquette hein donc voilà neɗɗo aɗa wawi wonde multifonction walla gona multi branche quoi ko an andi donc voilà heddoto noon koye compétence ma ne wayno hannde on infographe jiyama to côté audiovisuel jiyama to côté goɗɗum e goɗɗum e goɗɗum mi anda sa faami an jaalal jomi mi jeeɗa hannde ɗo janggo jeeɗa kadi e goɗɗum taw aɗa jogui on talent mi anda sa faami heddoto noon ko ɗum ɗo ko étiquette sabi ko étiquette ganduɗa hoore ma ko to bon mbeɗa jogini ɗum gandal hayso tawi ko seeɗa mbeɗa jogui notion on banggue donc watta probléme ano pourquoi watta probléme par ce que nalenke o déjà so tawi o ari o signine label o wi omo yiiɗi ɗowede omo yiiɗi wallede donc omo namni omo yiiɗi dañde neɗɗo joguiɗo expérience e on fannu fami par ce que gaɗoɗo mi suuɗi maren jaalal donc hande so tawi a ɗo maɗa andi adima anani adima e duuɓi adima e musique ɓuurma gandal tu es obligé Esca Famide parce que ko nden ni hakkille ma o ɓuurata deeje mi rokkuma yiro e Safara par exemple c'est un artiste talentueux il a beaucoup de talent Esca Famide mais nomin gari nomin ƴettimo pour kanko addimo ko Kumba nomin gari pour waddudemo ko signature contrat anani o wi kalɗo yeehi omo wiya Paco Leñol woni directeur artistique am ɓe mbiyatmo vraiment a dañi directeur artistique parce que gonɗo directeur artistique mum ma o ko neɗɗo ganduɗo sang on ko neɗɗo ma wawa funtude e musique ko neɗɗo ganduɗa hoore ma hande par exemple ene wayno bawɗo defde wawa defde anani par ce que bawɗo jiidata te kadi so tawi o meeɗi kuddu tan omo andi tigui rigui Esca Famide ha ko moye lolo donc ko on affaire woni ɗon te kadi e gueɗel ɗiɗaɓo hande so tawi min gaddirimo kadi Abdou Camara en fait c'est un high level ko joguiɗo niveau niveau towɗo niveau ganduɗa hoore ma hande machallah Esca Famide so Abdou Camara ɓenni so yalti on label goɗɗo foof so ari deƴƴat par ce que ko ɓennin Abdou ko Esca Famide an a wawa haalde a faami ayi nde mbarodi yiiɗi nde fooru yiiɗi yawade mbarodi anani mbarodi ƴetti ƴeewoy ko taw ƴeewoy ko pobbal wari ɗum daasi addi ɗum hay damal fowru joɗɗin ɗon fowru nde fini yi pobbal ngal ɗon andi ko pobbal ko mbarodi waɗini donc ande wona guiƴi bon ok merci joni temps o presque gassi mais actuellement no foti nalankoɓe puɗɗi ɗon sifodirde woni contrat hol ɓen
est ce que woni mbawda bon joni c'est très important donc voilà donc fof koy ko wiite ko directeur artistique mais est ce que aussi label on mais bien sûr min kam ko wiite ko anani min toujours kedami ko plan B parce que kon defa so tawi defama anani de jiddata tigri ko heyduɓe ɓe ñaama ha para donc so tawi ɓe ñaami haɓe kaari an kam e côté maɗa andi tigri ɗum ala problème quoi so tourma yonti tan tu vas le faire donc ko jiɗmi wiide ko tan déjà minen label o nene marche ayi ma won séquence uji seeɗa ƴettuɗen ande tigri est ce que a faami de ko fuɗɗi arde studio nen ɗo henne woni koye chantier parce que wonde chantier nde woni déjà studio sa ƴetti local o ha paari il faut ko wonko waɗe nder woni cabinet o woni ɗi nafru décoration ji ɗi machin ɗi nafruji mais matériel poɗɗo yaade studio nen ɗo ummi ko Europe nen ɗo jooɗi no waɗi eɓe jogui console goto de 32 pistes numérique console goto ganduɗa hoorema hande aɗa wawi yaade ujunere studio a yiyata ɗum emin jogui ɗo ene moniteur uji de dernière génération scafami emin jogui ɗo micro ji professionnel emin jogui ɗo beaucoup de matériel ɗe ganduɗa hoorema ɗum ɗo ko scène production donc voilà ɗum ɗon joni on matériel kañum yettima local o waɗama koye chantier woni donc mbiyatmi hankkadi koye golle goni koye golle gona e côté goɗɗo woni cible uji amen walla ɓe min puɗɗi liggodirde premier contrat o d'accord avec Senpro et an holno way on dirait que ɗo hayso wona label o min hayso tawi mi signodirano contrat ɗo gallam ko beelam fof mbaɗa min eyyi par ce que min yaya ko neɗɗo mo gandantani avant mo ara nden mo miijotono somo yettima Sénégal avant mi waɗa hunde ko Abdou Camara il faut mi waɗa ɗum produit ok omo jogui ɗin miijoji jogui no miijo on wino somi ari ɗum ɗo jinmi wadde par ce que kanko andi leñol ngol so doole donki yo doole keɓ faltake debbo o noon walla gorko goto fof yo rokki essence yo rokki essence mum o ari kadi o arde doole machallah par ce que mo andi ko woni probléme mimi jaɓata wiyede jeune talent omo andi probléme talent nouveau mbiyatmi par ce que neɗɗo no jogo 60 ans tawa ala talent gasata e gasata neɗɗo jogo 10 ans tawa talent mo jogui o a faami gasata nde label no moƴƴen nalanki par ce que min mi wawi hande mi jogo 300 000 pour yadde studio facture courant ara elle wiyoɓe mbimi ɓe kadi aussi ne jogui probléme label surtout label jaaɗo par ce que probléme woni a jogo 300 000 jiiɗa yaade studio courant gasa dépense maaro ɗum foof kayita ya studio mbatta ɗuma galle goya kayita ƴetta 300 mbatta ɗuma galle poɗa e studio ɗon maya mais sa dañi label lewru foof ɓe guittanma ko gandanɗan ɗum kam sa waɗi ɗum an waɗ mbaɗa ɗuma galle ha heddo kadi ɓe mbima saɗa waɗa enregistré ar waɗ ɗo a yoɓani courant yim ha beltoɗa min mbaɗa gaddanma foof so gasi kadi yaya so gasi kadi o yaha o nawma France mbaɗa zénith par ce que yiɗa ko famɗi kam o yiɗa ko famɗi woni ɗo mo jogui miijoji par ce que yaltude leydi ndi waɗi tourné album international Abdou Camara et puis elle zénith nanan en zénith fof ɗum o yiɗi wat ɗum o yiɗi wat waɗi seken mais onon kanko miijo kanko ɗum woni miijo mum ko ɗum o yiɗi wadde e kadi hay sa haalde mbiyama nanga wimanomi yiɗa wadde ɗum jiɗmi ko woni ko presse art ɗum jiɗmi addande mais memman mine signature contrat o quoi il paraît holno wayi machallah yette Allah par ce que hayso kanko ala probléme bako leñol mbiyatmi o arat o tottuma ha para o wima ɗum ɗo a faami ok bako expo ngo mbaɗanɗa préparé ɗum mais firtiki dal joni yettere Allah par ce que aɗa minen est ce que aussi nalankoɓe fulɓe ɓe eɓe mbawi wiide alhamdoulillah ko jinnoɗen ko ari e par ce que minen jiiɗi tan dañde tomin jini dañde tomin jimi dañde tomin mbawi wadde a faami ko jiiɗa kon deeƴi no deeƴi par ce que koko yonti ko yonti ari par ce que ɗum ɗo wona Abdou Camara wona Safaray wona pako leñol ɗum ɗo ko leñol ngol foof jeeyi ɗum an haɗa heeƴi hen goɗɗo ne heeƴi hen goɗɗo ne heeƴi hen kala jogui ɗo talent pako mo andi par ce que pako so woni directeur artiste mo andi so tawno hay ko dara mi wawa mawi yaya Abdou Camara o wonko ɗumine makko a faami omo andi paaɓiɗi so tawi gaynako paape omo andi laƴoro e ɗin affaire uji a faami 20 heures jappo yeppay toon Mr Paco eyyi donc holko mbaynotoɗa bandiraɓe bon ko mbaynoto bandiraɓe ko juste wiideɓe tigui rigui ko label o yettima donc voilà
partenaire Art Héritage no waɗi partenariat avec Sen Production matériel o yettima la studio nen wone chantier donc voilà ɓoyata inchallah min puɗɗo ko wiyete ko a faami les choses sérieux bon ko woni nani mi arta seeɗa ko kalonɗa nane bon par rapport e recrutement ji ɗi donc voilà min ƴetti Abdou Camara Safaray donc voilà pourquoi aussi Abdou Camara Safaray donc voilà Abdou eɗen gandi tigui rigui so on artiste pular ganduɗa hoorema hande anani de il a sillonné il a fait beaucoup de choses anani de e nder carrière makko donc wonko fulɓe ɓe ne keftinimo a faami e ko waɗata ko Safaray kadi c'est un jeune anani keptina aɗo qui vient est ce que a faami de eɗen gandi wonko wone makko o fuɗɗaki taw noon mais ko fuɗɗoto ko min jiiɗi o fuɗɗiro ɗum ɗo anani wonanamo damal manggal est ce que a faami damal ngal ɗon noon so tawi ngal udditima miñiraɓe ɓe e woɗɓe giƴƴiraɓe ɓe mbawa kañum mais est ce que a faami de dañji hen gueɗal donc ko ɗum woni ɗon label o woni ɗo ko pour yimɓe foof ayi gadduɗo terrain gadduɗo terrain o faltaki petit camp o faltaki grand camp anani o faltaki tanci o faltaki on the ball o faltaki rugby basket donc ko ɗum woni studio ko ɗum woni label o donc voilà heddoto noon ko wiyete ko kadi yo yimɓeɓe gandu label o ko pulawol ngu waɗa favorisé mais ɗemɗe goɗɗe ɗe fof ene bisma donc vraiment en calmini wonnoɓe caggal ɓe woni Moussa Sissoko notre ami et frère mo gonda ko monteur ko big maker ko fof yaltude aussi le Comoréen donc en calmina mo feewi le grand big maker mo gonda le musicien l'artiste et tout mais aussi eɗen calmini le PDG Senpo donc Misti Aya Diaw en calmini no feewi ɓeɗo fof ko tawaɓe nde ndeɗo yewtere watte enregistré ɗo e Petit Mbawa e nder studio mo gonda ko studio Senpo tawa sa ari ɗo fof nanɗo vraiment yimiyankoɓe fulɓe on dokkama rendez-vous e nder Senpo onon fof gaare signi non contrat ji taw oɗon gadda ballal mon e nder galle o aussi ƴetta on wodata nawi on donc ko Abdousalam Ba arno ƴewde ɓeɗo ɓe ganduɗa ko worɓe fulɓe yontaɓe inne ande e nder oɗo scène mo ganduɗa ko scène musical guila e jolfuɓe haɗi fulɓe so tawi a wi Abdou Camara Pakoleñol yimɓe fof no gandi ɗumen worop min dokki on rendez-vous ha ñande wonde inchallah